Sukaaɓe tato worɓe e rewɓe jaɓi shahadaji maɓɓe ɓaawo dursugo alqur'anure teddunde. Mohammadou Madi Abou Rijal duuɓi 18, Abdoul Gaffar duuɓi 15 be Fadimatu Huda duuɓi 15. kamɓe ɓen latti jaɓiɓe shahadaji maɓɓe ha yeeso saaro en e baynal jama'a. Sewi am ngo hande mi fotai wollugo ngo be honduko am no mi woluri fuu mi yettai wangengo sewo joni nder ɓernde am, amma sai mi wi'a alhamdulillah minin saroji Allah moƴƴi amen ɗum moƴƴi ɓiɓɓe amen bo ngam man ɗo ɗum sewo tilimgo Allah ceeno o jaɓu ɗum. miɗo tora jawmirawo subhanahu wa taala nafira ummatore nabijo sallallahu alaihi wasallam be ɓiɓɓe ɓe. Kala goto nder maɓɓe fuu jaɓi ɗereji ɗiɗi diga juuɗe modiɓɓe. Aranol may wiyete shahada e ɗiɗaɓol bo ngolɗo inne ijaza. Ijaza ɗo ato dow ngayere jottaka kam o jangande o jangginande ha o yehi pat. Min o jangi ha min bo nda hamo mi jangi banni ha yotta ha taabinko en, banni ha yotta ha sahabo en, banni ha yotta ha nelaɗo en sallallahu alaihi wa sallam. ɗo woni ijaza ko irtisal. Jangirde nde dursinore alquran wiyetende simna ɗo tawe ha fattude kam professeur ha ngawndere. Lam yalid wa lam yulad. Qul a'udhu bi rabbil falaq wa min sharri naffathati fil 'uqad. Anniya tiidal waswe saro en e yidgo jangirde alquran on yettini sukaɓe ɓe ha ɓe yetti hande. Mi wara jangirde diga fajira 7h 10h min orta, zura bo min wara 14h 17h min orta. To min hoti jemma bo min jangana sare diga 19h ha 21h. Suba bo to min ummi min jangal law min wara jangirde. Mi janga alquran be wakkati man bo miɗo janga e kolam haɗayyam bo dursugo alquran, haɗayyam bo jangugo jangirde feere. Sari am famtinam janggo alquran kañum waɗi ɗum Allah fenga ɓe timmi miyeɗa ɓe ɓaño fu jam tamma on jangirde. Goni en alquran mawɓe tawaɓe ha ɗo waɗini ɓe wasiyaji feere feere no ɓe aynoro deftere nde. ɗon dow maɓɓe ɓe tiiɗa ngam alquran nga dursi non noon tan ɗo e ayi annabi joginde e yawate to banantama to haɓɓi ngeloba no fistirta law banni hande nde tetirta se ɓe dinga dow maare ha ɗo ɗigginande to goɗɗo ɗo tokki dow maare ɗigginande. ɓuri sukaɓe temerre dursi alquran diga jangirde nde maɓɓita.